murtudo haali e dabbungol leful faaro ha hande gonden ko e yirondirde yiru yoga e nesuuji pine meden bele eden ganda ko jogorden ko waasde walla ko jogorden ko hebde eden jogori rewde jananbe ha ko joginden ko kadi buccito en sabu en bayine faaybe ni sabu dande yawde yilo yare danyal ngal nyaloma hande o danyen ko hebbinta ko reedu ndu mbaase neddaagu ngu don non woni kulol meden hande e wiide so tawi non ye en jokkutan e ngodo hello biiden nesu baado hono ni horam horam ndeka neddo wana ummima tan wadi horam horam ala ko pinal ene woddi e neddo hayso wiyete ko ambargu e leydele ko tawata ko wongal gondo e leydi ndi ne jiida fo leydi hiida andu wongal gondo e der ndidon leydi kambe tuba ko be hayso be kawrani e be pamondiri kam e fusde leydele janane de sabu be keba e mayri ko be katujini ko so tawi diwan feñi ene wadi ngaluji on diwan wonta dejje ko heddi ko non jokkitire hakkillaji mon so tawi leydi be jidi so be jidi dum timde be jettan leñol be pawa dum e leƴƴi keddidi di be mbiya dum ko ngol foti ardade leydi ndi be murtina ben be dokka dum en kaborde yo kabo hoddi munen moɓe pamodiri fo noon ɓe urɓa ɓiɓɓe moɓe pamodirani fo ɓe urɓa ɓiɓɓe leydi mum woto yettinde fandare mum saabu so yimɓe leydi mum ndi fini timetake ɓe kaɓa e mum ɓe mbaɗa feere ware ɗum woni en kaariɗo ko wari lumu mba en sankara en kono ɓen fo ɓe palo ɗumen law kada fi en kono woni hen noon ardiɓe ko ƴoƴɓe ene gandi ko ɓe gandi ko ko wayno e on saaha li o bourtidar sengor elage omar bongo en félix ofet boigni en hassan de en hayso tawi dokkiraka filñitade ine paami ko yehete e muɗum ko foof e to wadde woto ñalel waas woto ɓirdugal waas ɓe keɓa e mun hunde kanum ne wooda ko heddori nafta leydi muɗum o rokkaɓe koɓe jiɗi ko e dow masala ha tawa ɓe jeebaki pinal leñol mabɓe eɓe pindinira ɗum less e bindi ɓe gollorima hakkillaji woto leyɗele mabɓe bonnede ha jaam dañe nde wonno eɓe gandi paruwugol leyɗele meɗen nde ɗum foof noon ko wiide en hono hunƴugol mabɓe ngol addi ɗum ko so tawi hen goto dañi addi goɗɗo o wiyata ko ma daño e to goto mabɓe to dañi foof so addi goɗɗo on wiyata ko ma daño e toon kanum ne saabu so dañi ko hooram hooram o rokkata hen heddiɓe ɓe tubakoɓe ko ɗum yaltini ɗumen e nokkuji muɗumen gaam yiiloyade aduna o ni woni ɓe kawri e pine men ɗe nde ɓe kawri e pine men ɗe ɓe mbaɗi ko sunnotoɓe e yurnotoɓe e ñukkintoɓe ɓe mbi ɗumen ethnologie ethnologue sunnotoɓe e yurnotoɓe pine leƴƴi meɗen honone anduɓe meɗen jangguinoɓe ko wayno moustapha boli kane en mama samba diope en murtuɗo e ko wayno abdoul asis diallo en woni jengodir ella djibi bambi nde janggui toon ha ɓe mbawi sunnade e yurnade pinal mabɓe nde ɓe puɗɗi wiide aha leƴƴi men ɗi ndenduɗe koye ko ni ɓe goori ko yoɗata moon ko gandeɗe waɗaka barke luttoɗe cosan moon e ganni moon mo hersinaki ɓeydon hen noon gande kutorɗe aduna ɗe ɓe mbi janggen pular e fulfulde janggen ɗemɗe men janggen pine men janggen nesu men
ko nyawi hen ko goppen yo leñol gol ummo abbo e leddi keddidi di fof sabu wonko duttanto den e windere he ko en pota wasde dum e nyaloma hande o kirjinen leñol gol abbo e leddi keddidi di fof